أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما دحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بدغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله
السلام عليكم Wa
فاتحة صلاة الفاتحة. Alhamdulillah, yeɓe on ko Nangue TV e sakko wasifa wona wertede to wasifa inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on calminama, on juurama, on beltanama, on ñaganama jaam. Ɓewɗo men ñalawma hoore biir ne hawre 13 lewru men bowte woni décembre jafuɗon taw ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ɗo wuuro Tittongo Madina Gounass. Alhamdulillah alamin, machallah en jii noddinadu banggue salatu o to banggue salli o en jigat julgol ngol e gardugol ceerno Ahmadou Ammar ceerno machallah salatu o juulama. Alhamdulillah alamin, on saaha wudro wasinde werta wasifa waɗa ha gasi. Alhamdulillah oɗo saaha koye duwaw wona duwaw wasifa o salli Cheikh Oumar Kelly woni e wadde duwaw wasifa o. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV hanki o en jubino seeɗa e tariha ceerno Alaji Mo Seydou hawa yetti ɗon ɗo cikkita ko mollal jirta ɗe gandi ɗo tagal nde immi toon to Guijlon ɓen toon to cikkit toon to Cilon to ceerno Hamme Baba Talla. Alhamdulillah alamin, nde o yetti ɗon alhamdulillah alamin o yidira ceerno Hamme Baba Talla on wawi jaɓɓademo wawi kadi bismadema hakke ko hortino wiyannoma ko mamadam. Alhamdulillah alamin, kanko ceerno Hamme Baba Talla noon kanko jogui juɓɓudi jangde kanko kala yaadoɓe kamɓe janggoɓe séréɓe kanko wiyata jomum ko ɗo tuggo toon ɗo karton kanko jogui programme juɓɓudi ndi. Alhamdulillah alamin, noon kadi almuɓe kadi jaaɓi kamɓe foof ɓe jaaɓi ene kadi golle noon jaari. kanko Mo Seydou noon ko woni ɗon ko alhamdulillah waɗi saaha goto kamɓe sohnaɓe galle ɓe namdi ceerno Hamme Baba Talla coggu leɗɗe. Alhamdulillah alamin, ni woni noon ɗum mataw memi ceerno Mo Seydou kamɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe kadi holko mbawata waɗande ceerno ha ko fate leɗɗe ɗe kam ɓe keedani hen dental ngal ɓe keedani hen ceerno Hamme Baba Talla. Ni woni noon o moyti kanko ceerno Mo Seydou o yeehi o teerni leɗɗe mawɗe leɗɗe moƴƴe baɗɗe fayida sanne. Ni woni wari o fukki ɗum. Alhamdulillah ceernajo yii ɗum kono kadi welti machallah kono kadi weyti. Alhamdulillah alamin, nden wawi leɗɗe noon reeɓi ha ga e Madina Gounass tagal ɗo sicci Madina Gounass kala e saaha ɓaye leɗɗe ene gadde settini hanki tan no Madina Touare naaɓe machallah Madina Touare wuuro ceerno Moussa Niang ɓe gaddi ɗo sartaji leɗɗe autoji moto leɗɗe machallah ɗe ha mbayno leydi wadde noon alhamdulillah alamin. ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kala almuɗo ne jogui tan gueɗal heɓata ceerno muɗum kanko hon ɗon ngal ɗo gueɗal e wona ngal kala heeɓi ɗum e ceerno Hamme Baba Talla kanko no ganduɗa Seydi Alaji Mouhamadou Seydou Baba Talla anhu e ceerno makko ceerno Hamme Baba Talla. ene gandi tarikaji kadi ɓe koddiri wonde caggal nde o gayni jangde kanko ceerno Mo Seydou o faari koto hoore fonde toon waɗi galle waɗi woyndu machallah. Alhamdulillah mina o waɗi hoɗande e on saaha noon no tanaji kalirta kanko ceerno Mo Seydou sohnaji makko o yiɗi nangude lawol ngol o nawi ɗum to ceerno Hamme Baba Talla gam rokka on lawol ngol. ceerno Hamme Baba ardinimo e lawol ngol kanko ceerno Mo Seydou komo wirdu ardinimo o rokki kanko sohnaji makko kanko ceerno Mo Seydou machallah. wadde en jetti bandiraɓe en jarniɓe hano hannirta ni joni e jama o
ngadi ko duwaw wirdo wona ko cilcilɗe duwaw wona jehen yen ko heddi ko mbiɗen mbawi tawtorede toon nder juma mawko Kamadina Gounass eɗen gandi ceerno men ceerno Djilal Dina Ba o saaha ko jillu woni e nder leydi Gambie ceerno Bachir ceerno nane diwan ɓundo Hamdoulah men e Dina o e jokkirama ɗum ceerno Ibou Oumar ceerno ene tawi toon to leydi Brazzaville e nder leydi Congo torgal machallah ceerno men ceerno Jaam Tidiane Ba haliftedo Madina Gounass omo tawi toon e Dakar o lamorgo leydi Sénégal machallah goten kala to woni to ko diina o ko jokkoɗenam ɗum ko sunno ko laynude Tidianiya alhamdulillah alamin jehen nder ƴeewen ko woni toon jokkiten inchallah mawla duusa men alhamdulillah alamin amin nande ko saddu haali ko bange dawol ngol dawol faate rendinde gooƴi e rendinde maajo en kala ndawen wala gabo wala français ko ndawen alhamdulillah alamin ya budagal sifa mo dañana no bido debbo do wiyama faadi man jokama en dametani ko yalla mo waɗa hen barke bido gorko bido wiyama Mamadou Siraji barke baba ceerno jokama ɗon en dañi yalla mo waɗa hen barke Amadou Hamidou Ndiaye dagal rahmatullahi wa dañana no bido debbo wiyama sawdo men demi gurgol makko yo Allah mum waɗa hen barke aw dañanano biɗo gorko dana bawde haali Amadou Tidiane Aboulakal sifa mo dañanano biɗo gorko biɗo wiyama haymi gafa men dañ bam makko yo Allah mum waɗa hen barke mo dañanano biɗo debbo biɗo jikira neɗɗo wonde hayɓe Malik Hamidou Malik Abdoulaye Cimmu dagal aafiya mo dañanano biɗo debbo biɗo wiyama Amina jokamen ɗaminani makko yo Allah mum waɗa hen barke Abou Adama dagal sifa mo dañanano biɗo debbo biɗo wiyama Khadija jokama ɗon en ɗam yo Allah mum waɗa hen barke Alhasan Mukhtar Lega rahmatullahi wa dañanano biɗo debbo biɗo wiyama Aissatu jokama en dañi sifu yo Allah mum waɗa hen barke rasulullah ñande gona hen ko ɓiɗo gorko yo Allah mum waɗa hen barke
فاتحة صلاة الفاتحة دعاء إن داء وفي شلان وينه بكنا نعبه دعاء waɗande sunniyankoɓe waɗande jokkoɓe andal waɗande jokkirtede andal ɓe barka allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam sellani ɓe nelaɗo ko aafiyo o waɗa hen no wiyama ko ɓe barka allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam wayni ɓen yo allah ɓe jañi waɗa hen danka jahangal e gartangal ɓe barka allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam هاديا لهم كهاديين ولهم يمق الله إن الله صلى الله عليه وسلم في ذلك عليهم وبيا قول يا الله وبيا أشهد يبارك الله إن الله صلى الله عليه وسلم يبارك شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يبارك شيخنا من سير رضي الله تعالى عنهم جميعا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nangue TV inchallah amin alhamdulillah rabbil alamin فاتحة بنا صلاة الفاتحة لا بكفن جيدي
الفاتحة آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله يبيانكم بنهج تي في ما شاء الله نجنام جولام ويرتام جورام كلمة موضوع الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله قدر الجود جرم در الجاف در الكلام جادم ما شاء الله جبت لك جارني عن هندتني يا رحمة الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. يلا ينبع ينسوع كان ليا جوبيا الحمد لله رب العالمين. بابا مسيا لغاروم دي الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. على إبراهيم الجيكو جار أحمد عمار جار شرب الهيجر ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. باب كلكة يسر من باب يرون جاي سيد اللي عمل لي الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله جارة مدي ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله العالمين. ما شاء الله jiwa yango on ji galla ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin ji tantangal machallah do fadi ci alhamdulillah mar ayetto alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ndi soro jiwa mako madina gonas alhamdulillah rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين. يا تارموند ما شاء الله تارموند jeede ngal dental yo taramonde nde gollano ngal dental moƴƴe neɗɗo kamde fini wada ko waɗi tawa fini wada ko dawri ɓurtan finde jooɗo haydara waɗani haydara yahani haydara firtani moƴƴade kala ɗo woni yo ɗo heedan dental ngal yo heedan julɓe ɗo heedani galle makko yo heedan ɓesgu makko yon kam ko waɗi yo kam ko woni dow mum alhamdulillah ɗum ne ɓeyda cellal ɓeyda yajjande ɓeyda ardique addana yiɓɓe julɓe yiddeɓe yidde julɓe alhamdulillah rabbil alamin. machallah alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin. هذه صلاة الفاتحة. آمين يا رب العالمين. آمين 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 آمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne oɗo men kadi ñalawma ari kadi ha ɗo en beltima julɓe en beltima bandiraɓe koden juppaten seeɗa tarikaji ɗi kala hen ko ganduɗa ko jiiɗi hen ko laaƴi hen walla ko woni hen e ñague bandiraɓe nde pewni tanta en ɗum alhamdulillah rabbil alamin.
alhamdulillah min jetti bandere kala disbe kala non on jaafna mon kala yebi en ko be kala jaarama feenu be yanda ken jongo chairman Siraji Papa hankadi ya jokki en golle kadi inshallah mawla kadi jango ko Allah nawni jetti bandere kala jaadi hande bandere fi laga musibe tedbe musibo Amadou Sambalo nangalanyal bubru yantabe do wututo ngoma jen go naase gorko mo aram saar bura gorimo ura gella ali fa alhamdulillah rabbil alamin masha Allah